أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. en jetti allahu gonɗo allahu mo iwata wonde allah mo ala ko ala o ala kadi ɗo ala on woni mo jomum wela yolniri ko wela so welama wela nde wela kadi ne wela on woni mo jomum suɓi suɓi ɗum na haɓi ɗum ne suɓi kadi ne suɓi o tagri men annore muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam mo yimɓe tagra batte mum tawi ko on woni godal woni sirru godal hunde kala woodi e godagal annore muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe e seereɓe en jetti kilifaɓe diine aada ducconoɓe meɗen duɗe l'islam fallilahi alhamdu ko musidɗo moɗon wooɓe arde kala e saha dimanche e nder laade STV Diaspora Sénégal TV musidɗo moɗon Demba Bousso ɗo no moɗon yewtere wiyetede fawru Fouta so tawi wiyama fawru Fouta noon eɗen mbawi wiide ko universel hen hunde fof moni fof ko dillirta e pulagu e ko beltonirta pulagu gueɗal mana ɗo fodde mana ɗo wona to ngawlo wona to mbamba wona to jagorɗe men to banggue historieji wona to naalonkoɓe men hen moni fof gueɗal mum nan ɗo aduna noon ɓe mbi ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof beela aynoyo kono noon hande hol jontaɗo e oɗo jamma dimanche e nder ladde STV Diaspora Sénégal TV no Demba Bousso heewi wadde kala dimanche addude tigi tigi yontaɓe leñol sinkoɓe leñol ñamtoɓe leñol kono holmo Demba Bousso addino e oɗo jamma eɗen gandi ɓeɗe heewi wiide ko ñantara pulagu ko ene heewi sadde kono nder ko ñantara pulagu ko ngawlagu yatirta hen caggal e nder ngun ngawlagu Fouta ma en ngar ha ɗo doɗel diiri tawine ko awruɓe ceenoji ɓe ngannduɗa ina jima Fouta walla ina jima jogori ley Fouta awluɓe sattidaɓe jiidaɓe jeydaɓe awluɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall Guidy ko Halwari ɓe ngannduɗa so tawi a fiddini gorko gawlo doɗel naajo hay somo woni e ɗoygol a wimo ɓe yiɗi kalnami keeri Fouta ɓe yiɗi kalnami jiidigal Fouta maɓe kaala hen ko laaɓi sadde tawi noon ko gure capantati e tati ɗo woni commune mo Dolel e nder département de Podor tawi kadi ko gure 14 ceenoji walla 13 ceenoji ngara haɗo wiyete Dolel diiri ko ɗon onon gorko gawlo jeeya holi on gorko gawlo Yero Moutar Bocara goto e taniraɓe Mamadou Ndiaye Farba Thieliji Bocara Massoul Mañi Ndiaye Jobo Damane Fara Afe Bocara ko delle Birame Sidi Malla Laya gawle président de Samba Gueɗa Djiby on gawlo jooɗi ɗo hannde woni Farba Yero Niang amin gandini kadi gila nde mbaɗɗen oɗo affiche publicitaire debbo hene gorko ene moni fof hannde ina nodda ina namno oɗo émission yarata min ñaguimo no yaafi o noon e tardivement baɗɗo o kono noon neɗɗo yaata koye hoddiro jomiraɗo subahanahu wa taala o sikki ala émission mbaɗen fawru Fouta musidɗo Demba Bousso
gorko mo calake gaale gaale yambar bukke jeejo kadir gese Farba hande na addi ɗum musidɗo mum mawnum giɗo muɗum mo gila hanki to hende arani te goto e Farbaji ceeɗoji Farba yero Moutar Bokara mamma jo Farba ceeɗoji Bokara masuɗo mbañi jang jobbotema e fara afi ɗum noon Farba yero ñaa bisimilla ma jogile windere ina kettima machallah e oɗo guitare kadi mana mo yimɓe mbowi heɗade kala publicité Demba Abou Sow soɗen keɗo on guitare ko Farba yero ñaa segre mon ɗene ñagono mo gurdam juɗɗam moƴƴa battane ɗum noon bisimilla ma Farba yero ñaa eyi Demba Abou Sow salminima Seydi Niang yo jaam salmina Demba Abou Dalla Seydi Niang salminima min calminima salmini ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe mi ñaguimaɓe yafuya Fuutankoɓe calmitimama sikki ala o Farba yero ñang jooɗi ɗo ko gawlo goto e gawlo torankoɓe gore jeyaɗo joɗel wuuro Ndiaye Abdallah Samba ɗi bana ɓesdu Boucar Bal wadde galla aɗa andi mi wima somi naati studio toujours mi haalat ɗo jeeyaɓe ɗo nde tawno yiyani ko ɓuuri koto jeeyami ɗo duɗel diiɗo wuuro Mamadou Samba Diallo Juma kange jaalal kalis caggal joɗel mi yiyani ko ɓuuri mi tooro e bellirde anani tooro e bellirde ko bammo Fouta aɗa wiya Fouta nde wiyaka Fouta law wiyaka Fouta damga wiyaka Fouta bosa wiyaka Fouta tooro tooro woni bammo Fouta ko Seydi Niang tooro fuɗɗi koto e juma Dagana tinde juma Dagana ɗon ilimal Boubacar Kane waɗi ɗo keerol faaden ma boode law ko ɗon woni tooro sa nani tooro ko ɗo tulde dimat en calmini Fuutankoɓe fof kono en calmini tooro calminimama o woni meke tara Cheikh Oumar Foutiyou Guidi harwani ko tara bay sidi masre samba de baade Moutar Sidi Boub ñamto Allah woni mere Abdourahmane Gara Mija dengi dingo so gawlo Foutanke toranke jooɗima e studio o hudditiri Cheikh Oumar Foutiyou o fawi hen alhamdulillah rabbil alamin Allah ceerno manande Alaji Mamadou Moussa Seydou Siré Ndiaye Hammat o fawi hen Elimane Boubacar Kane o fawi hen Demba Mamadou Ndiaye Abdallah Samba de bana bes Bougar Bal wadde gallal woni kernoɗo muudo hormata balde boode o wiira ceerno Souleymane Bal on Foutanke on gawɗo Foutanke de jumani mi jooɗima ɗo e studio haydara mi waɗira ɗum sona yewtude ɗiɓe Fuutankoɓe kono noon somi naati Issa Diaw mbeɗa yimto wulele ko wolof ko wowlele ko wolof ñaayi bangi woni ñi o baɗani somi naati studio mi haalat moƴƴo ceerno Ndiaye Borgo moƴƴo Farba Alaji Mamadou Siré Aliou Ahmad Boubou hamɓe ni Siré Sukki Souleymane Mali Yero Birame Moussa joom kelale karta guiɗe Mercedes 250 Farba nda yaare banɗen marode ko dimo nafanno gawlo mum fo ne fi kam Oumar mo ceerno Ndiaye Borgo Alassane Souane Alassane Aïssa Samba Sukki Souleymane Mali Yero Birame Moussa Diana calmin Mamadou Didi Sow Hamidine Mamadou yandidi Sow Hamidine wiyete garme o wiyete Mamadou Sow no kaldas feere Souleymane Bal to balɓe goɗo on ko duworteɗo o wiyete Mamadou Sow ko muleyde dimo kadi on ko duwanteɗo e fof mbaale galle ma maɗa so neɗɗo ne yima yo yimna fof so neɗɗo ne yima yo yim katante leñol neɗɗo sene yima yo rim cettuɗo laamu tawɗo laamu e nder mane nde jeyi bamum
Yang. Baron jenani mi koolade ceerno madani muntiga baron jenani mi je koolade ceerno dama gayi ɓuri bonde e gawlo fof ko jejji to ñam golluji ɗo rewdano mbimi somi naati ittadio yiman gadide em ata em no gumaru mo farmata alaji mamma silel amadou bou mbimi kala ko gadimo nafatno gawlo mum nafi kam so kaali so uroji seydi salo en calmini jeewo makko o kono farmata jam ma farmata mamadou ousmane falani en calmini fedde sohonol foti guiɗo alwari joni ɗo doɗel ɗo hol président mayre baydi mali bonni sall wiyete baydi mali bonni tafsir sili habde manade baydi mali bonni kan waɗa sakal sen jarɗo sabaɗi banaɓe sumbu tan mbal wadde gallal kini ko alpha makki bonni kadi kumba tafsiru siley hamidine saade hamidine samba ili bana be sum bouhar mal wadde gallade wiyete garle o jibini mali bonni jibini baydi mali o woni président fadde cheikh oumar foutiou haydara saabake fedde nde sona aɓe ndendide jawdi mabɓe aɓe ndenir miskine damma fadde cheikh oumar foutiou jawle gorol ngol fof mi salminimon kono manade ɓe wawa wiide goto fof maɓe rewa inde muɗum kono goto e mon fof to woni ɗo en hufnima ɗum e teddi fay ko yettata e mbar diaspora kedde kitaro to kaareten ɗo noon en calmini Aissa Djiggo di la lion de Milan aɗen andi mi haalanma gueɗel gotel ko tawno muudo mane guel sebo morjom biram moƴo mata bango woɗum kaya barka draman yero yi e jaari galle jiggoɓe mane de marta Aissa Djiggo heɗo yero ñam wat fere gara e farba yero ñam la lion de Milan ko gonmi ɗo ɓeɗe huccidire e tanum gueeri hammadi gueeri jom jomor kumbel draman sambay laamu gueeri o woni la réactrice ko noon wiyetede debbo ñeeño mo kuccidirmi o o woni Amina Ndiaye caméraman ko tanum gueeri hammadi gueeri jom jomor kumbel draman sambay laamu gueeri sa jajan ko tanum jincan jajan Ndiaye ko tanum kadi jincan Ami Ndiaye wat feere juula farba yero ñam jur gawɗo juurede kaalisi nder studio ɓe ɓaani Ami Ndiaye waɗi hen o Ami waɗi kasi kew no Ami Ndiaye waɗi kasi kew Debabou mi salminiɗo en DG adjectif maire de Guendal moni on As Malick Gaye mo Gaye Mamadou Gaye Hamidine holton Guendal maire de Guendal DG adjectif mbimami ko As Malick Gaye mo Hamidine Ceerno Hamidine Gaye Mamadou Gaye Hamidine gueɗe tari no ndenɗeɗo makko ɗo ko Serigne Ñanga ko Serigne Kadar ko Serigne Afe gorko mana nde mo hakaka ñalawma aji e mana nde yang heccaki ko adjectif ɗo ñallumi omo noddimi o wi kam Farba min woni parrain manade département de Podor final département de Podor o hafeede football sukaɓe ɓe min nulataɓe lumtinta ko min yahanta toon hooram mbeɗa yiiɗi manade alhamdulillah bila ñalawma so yonti ka waɗa doro e yeesam jontan yo jogo gawɗo jontan
sikka yon ñanta non fori wayde billahi wallahi tallahi uyti 100 000 o fawe tabal uy dum do ko farba mi anda holno bawata yaarude nanda ko ma gadduda mi anda tertoto kono dum do ko karbirama kore nde yoni lawol kam timmi karbira jonta yo wadi bimomi ko kanko woni manande o nom des grands projets ko kanko woni manande DG adjectif bimomi on nom qui règle de gros problèmes à longue distance en calmini dendagal ñanga noon ummade kanko e monsieur le DG kanko woni maire nani alhamdulillah ñi gendat ha e azueji makko ɗi kamɓe fof ha yetti jagar fuji makko ɗi e jagodinaji mabɓe ɗi kamɓe fof min calminiɓe wonde ɗon waali gayi diaspora o keɗimo kitab seydi ñang yolle weltini sanni yewnay ñaay gayi gayi woli to wullani aynaɓe fariye o jam fari me baragu nani ala gayna ko ala gayna ko ngay jaram ko ala gayna ko fo songe ko wonani berima yim to tagar wuro forlaje ko wula ko no manjo jobaji ladde mere yidada mere manara sona di dam ko dum manama golle mum bonon en beltini hen rugi makki Habibou Mountaga se horul foti kido halwariw sigital wundude noon e Adama Sow ɗum galle makko joom leeraɓe mo hakaka e leeraɓe hakaka e bawru ngol so on jogui makki Habibou no Cheikh Oumar an ceyɗo battuɗo hakkille no feewi e émission waɗi Demba Abou debbo pullo timo dane dari ɗum ɓe mbaɗen ɓamtare so on jogui tam Demba Abou gonga seydi ñang aɗa Fuuta Cheikh Oumar Fouti wonko waɗi ore kono Elimane Boubacar Kane Badji Coumba Houleti wonko waɗi matawde do Fuuta naate a urana ene ñaawde diine Allah Elimane Boubacar Kane noddi hen Fuutankoɓe ɓe woni hen ha Birama Tubakoɓe yiide naatde Fuuta ɓe yiide hebde ko Ndar matawde sohna Zeynab Kane si heɗe ɗo jamireɓe limani lewele kettiɗe ɗo farba yero ñam guila général Gorzo ha yetti fédère bam matawde amo jaggi Fuuta amo haɗi Tubakoɓe naatde Fuuta 45 ans tarawi tewi tani koko haɓete ɗum ko Elimane Boubacar Kane seydi Kane settani Elimane Seydou Taw lomtima diaspora kelɗeɗo oɗo tono ɗo woni tono 7 ans et 38 ans hawra ko 45 ans Elimane Seydou nden wonde Demba Gueye ñande tara dima ɗo ñande Tubakoɓe
gacci tan dimarkeɗo o ga banggue ƴenden ɓoyni heewi Elimane Boubacara Saydou Toras ñande hen tubakoɓe pooli tooro maɗoge kore ɓe jaggi Elimane Saydou ɓe mbaɗi ɗum prisonnier de guerre Saint-Louis o noon on Elimane Saydou yelte makko ko kanum karas kam Karas Elimane karas abou karas kore gorko toroɗo caliɗo yaware fuurankoɓe o kala ko neɗɗo waɗi ene wawi yewtude kono noon joɓorako galle Elimane Boubacara kam jokle winda diaspora nane ketti Farba Yero Diam ɓe calmini mbimi karas kan ɓe calmini goto e tokana makko ne wiye karas kan Hamdou Babé o ummima Europe o naati ɗo o weɗimi invité mana nde Yoff o wi Farba oɗo wutte ji seeka ko Europe o wi hay hunde addananimi sekdemo mande ko wutte jasinaire nane mane nde wuddu mane nde woni sam mi suwa ɓornademo o wi haydara addananimi sekdemo guilluɗo ceekam mo mbeɗa ñootamo nde hay hunde addananimi sona eɗen ji sen jeydiri premiére fois taw wutte on ara ɓorno kore o waɗe place sani jonta danar ko yonta bandiraɓe on keɗima Farba Yero Diam on keɗima mana ɗo yaltirta ɗo on keɗima ko haalata Elimane Boubacara Saydou Tourasi on keɗima ko haale Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall gawɗo muɗum cattitiɗo muɗum mo hotti mo jiida mo jeyda oɗen gandi ɓeɗe heewi wiide gawlagu waye société pulagu kono tigi rigui kanŋe wayata aɗa yide ñantorgal so tawi bayno yiima o ƴeewima no potirɗa o ɓeta dande ma o ɓeta holko cakka ka holko foti yonde dande ma so ɓeti cakka ka o andi holko foti yonde ma o sappa mana kañƴo o kono holko soppirta kañƴo o soppirta kañƴo ko jamɗe ɓaleeji oɗon gandi noon jamɗe ɓaleeje soppoje kanŋe ɗe tentele belnoje paakaji e silamaji ɗe ɓen goni awɗu ɓe ɓen goni kadi waɓene awɗu ɓe deke noon so tawi ɓe ngalaɗo e société o ina wayno noon pulaku tan mbimi min wawa yaade taw yadani e gawlaku ina wayno gawlaku e société pulaku waye mum kono dundu e mbarodi no reeni dundu kañum ne renani ide mbarodi ɗum waɗi noon gawlaku sanni so neɗɗo wi famani gawlaku walla yiɗa gawlaku walla anda gawlaku ndeysan o anda holko woni nder deke noon sinno wonano gawlo hanki men yoolo sinno wonano gawlo yeewede waɗa sinno wonano gawlo en gandara holko jinnaɓe e jabareji waɗi aɗa hanki mbanno deke noon ko gawlaku ubbitta gueɗe jeeyaɗo Allah moƴƴiɓe ko mbanno tawi kadi ko awɗuɓe ɓe ganduɗa ko humpiriɓe wittuɓe anduɓe fina tawa anduɓe kadi ɓurno fuurankoɓe anduɓe kadi kotki fuurankoɓe ɓen noon sono ƴeewe sono limte Farba Yero Moutar Bocara goto e Farba ceeɗo bisimilla ma Farba Yero Diam mbimi eyode Babou non gonga mi wawa wasde wiide ɗo en haalde ɗo Diagara Diman ha gore ama jaaɓe hamme Demba hamme Diagara hande non Amadou Dia hamme hedda sehima guiɗima sehima Farba Yero Moutar Bocara gawlo doɗen guiɗi gawlo VIP ama dia hamme Demba e galle muɗum e dendagal mana nde ceɗɗako mana nde Diman fof mi calminiɓe min gore mi calmini kono sa salmini Diagara kamɓe fof aɓe jondikino en aɗa ɓe ko saabi ɗum ko karante leñol aussi on nani bandiraɓe Farba Yero Diam biyeteɗo Mohamed Seck to Paris walla Mahmoudou Seck
Mahamoudou Seck mbeɗa andi ko Boubou Seck foti wadde par ce que guillanamo nodda beele émission fuɗɗima ɗum noon Boubou Seck to France Paris eɗen calmina eɗen juuroma Boubou Yero Seck walla Boubou Yero Seck to e France wondude Hafsa Adama Sy ɓe calminama juuroma min men selli si to Paris non to Belgique selli si Mbodj woni selli Amadou selli si wallahi to Belgique wontude joom galle muɗum Saydou Mbodj ɗon forto joomon aɓe mbaɗa min suivre en direct Facebook hakkude ɓe Farba Yero Moutar Bocara ɗum noon selli si to Belgique wontude Saydou Mbodj min calmini min juurama Farba Yero Moutar Bocara salmini moɗon ko noon kadi mako selli si mo calaka wontude si mo si gogoro min calmini min juurima o sanne sanne arani Boubou gonga mi wimo Seck Seydi Seck mi gawnomo jooɗiɗo ɗo de omo suusi noon duude men kuccodira omo suusi kuccide omo suusi ma no nderuntade nde tawno ala fof ñamboɗoyde min ndewɗani mi wimo Seck salminimama ko juurimama en direct noon dental ceeɗoji arani Yero gonga no jeeyami ɗo hono yaaje fuure de no feewi sanne feewi ko to harɓe yiyo lamba ala gaynak ko ala gaynak fo songe ko wona ñiiw kuɓoliyo so jeeri bonani waale tallatake ɓofulde silamake garme yeddetake mo yeddi gan fo ñallinenake ala bula sogo ala bula tala kelle allah ne beeli soko mbeɓani mo allah fuɓɓani gueɗi lew kore en calminiɗo Mouhamadoul Bassirou Ndiaye jokko tafsir sile hamdin saade hamdin so ɓeydi bana ɓe sum gan wadde gallal goto mo gana lour marjane sande kulɓel ɓe mbawol miskineɓe katante leñol mo fukkani kala ko men no dañjode ene yawre ɗum diine l'islam aɗa andi ko woni ɗum o janggu o faami ko Allah wi haw haljini o waddi hen ngaalu o waɗiri no Allah wiiri ni golli ko Allah wi ko se eɓe payi hen gueɗe mumen en calminiɗo baydi yamino Mamadou kaali Oumar Essa kaali Seydou Dia Abdallah Somed Bina Mensou DG Hoja Charles ewo on noon qui règle des gros problèmes à longue distance par Wave walla par Orange mbarawde on longue distance ko sa fo Wave dillo tawara ko ɗum haalade yaani mum Aïssa Baydi ba mum Aïssa Baydi fakara en direct dental ceeɗoji ɗon mawɗo Ali Mbaye noon to marka to e Gabon ina hetto émission no feewi toujours émission de makko somo hetto ɗum ɗo joni Ali Mbaye nanema en direct dental ceeɗoji kadi kon Farba ceeɗoji dendagal omo bareɓinami jibintaɗi ubba makama da daɗiga makama e baɗan makama e sagira makama e mbolu makama ɗo fulɓe tawro ɓe ceeri marode boluma kama woni toro be jom defte keeri jibin burom woni jibin bokare birom amran birom abraham birom jibin farmar amran wete farma sal jiman jajan jaay barka bo laamu yi wal barang jajan jaay laamu yi jolof woni jajan jaay yimum yetti ko salsal be tor ni xam ngeen jajan jaay yaayam falesi salsal tor yi fofu la gene moy jajan jaay yaayam moy farmara amaral amare farma sall koko moy yaay jajan jaay ak barka boy gore nek xéti yeb ñoo bokk de ak bay wala fi séréer bi pular bi ñoo bokk de ak bay bol mo kam jibin borom bol jibin bokare biram amran borom bokare biram jibin sapal biram kan biram edik biram chamaad biram nyaayid biram libana biram de teedi bana ali bana samay bana jambay di bana maadi bana
ali di banaji min hammed ali mata ali fere lali fayla ale gamde ale misina ale yusufa ale suki ali e gedari ko debbo jewni galle jojobe jibini kuno gede calmo gede sawlamu gede hamadi kuno e dow kuno e paari kuno e boy kuno naade galle jobe mbañi goreji mo gonti subalbe mahdi ali en bon may misina ali en bon awiyete garbe jibini may misine budde misin hedde galle sembe jaram samba idi bana jibini abdallah samba gaysiri samba umani samba kune abdallah jaay abdallah penda abdallah jibini ay se penda ay se jibini ada bay suwere yuman cheikh umarul fouti gidi walwari gaysiri samba umani samba kune abdallah jaay abdallah penda abdallah saydou ndiaye hamidine ndiaye maymuna ndiaye abdallah jibini demba maymuna ibrahima maymuna sara maymuna yum aïssa maymuna demba maymuna he ceerno souleymane bal kalnoɗo muɗo horɗo balɓe boode demba maymuna woni cheikh silon ba cheikh silon bal yimɓe ɗo naɓe demba maymouna ndiaye abdallah samba eri bana ɓe sumbu balbaldi gallar on ɓuure ñalawma e pir sani cour rutti o ɓuure ñalawmaje dimat rutti o ɓuure ñalawmaje boode law kanko wiyete kennoɗo muɗo hormata balɓe boode droit koye wadde heddo ko waɗa ɗo kone janke sidi bal révolution toron juma aïssa maymuna ndiaye abdallah jewni galle juga hammad biras buumode o jibini amadi yuma aïssa samba yuma aïssa demba yuma aïssa ɓe ko ɓiɓɓe yuma aïssa maymuna ndiaye abdallah samba ini bana kono bamba ɓe ko juga hammad biras buumode dulo hoko seedi ko maali wolom galle bacca ngoɗon makam odeno di ceerno seydi ko nabi seydi ko nabi mat ko dum lawol cheikh nabi tidiane seydi ba Tokara Koli Sall, président du mouvement Renaissance patriotique, ina salminma no juuroma ina watti hakkille ina waɗa suivre Koli Sall Diama Sodia président du mouvement Renaissance patriotique omo ene directeur omo yeeɓa kadi arene directeur Renaissance patriotique en calminiɗo Malaɗo Sall e sikkoɗen jima Sall ɓe jumgonde masintoro Malaɗo Sall noon kañum tigi rigi hanki bismi dendagal kala mouvement Renaissance patriotique toto parcelle unité 1 ɗum noon so tawi min gandi émission alay saago minen min tintina min tini ko tiñande Renaissance patriotique ɗum noon Malaɗo ali eli banaji min hammed ali mata ali feere alay gamde ale misin ale yusuf ali hammed dacca hammed gelaji hammed hammed yede hammed gaysiri samba eli bana ɓe sumbukan mbal aldi galla nabayi hammed gaysiri geɓuur hammed gaysiri salsalɓe keɗɗeɗo salsalɓe jum salsalɓe deren salsalɓe calago salsalɓe gueɗe ɗon noddi tanum booli dada booli samba umani samba eli bana ɓe sumbukar mbal aldi gallat mi wima karas kan ko rendema ko heewi ko jiijam lantoro ko jiijam eliman boubacar kan Yusuf hamɓe jibini samba Yusuf samba jibini Moussa samba wiyete almami Moussa samba Yusuf wonnoɗa nder buna o jibini Boubou Moussa e gellaji Moussa yero Moussa e koddu Moussa wiyete Boubou sar yero sar gellaji sar koddu sal Boubou jibini kuɗeje Boubou e farmata Boubou kuɗeje jibini adi kuɗeje wiyete garme kuɗeje Boubou e farmata Boubou jibini Goubé e farmata e yeri el farmata Goubé e farmata e jibini samba Goubé faari Goubé kumba Goubé derriel Goubé faari Goubé wiyete garme jibini daali faade kadi faade yero faade wiyete yero sek paman Boubou tanam ɗum noon Boubou Seck waɗa feere jiya farɓe yero ñam ko paman kejjata yero sek adduye o maire joɗel gorgol mel yaay men so deɗɗo yiɗi gawlo jooɗo e nder manade émission ne ha siftota ɗum waɗata koko siftorta ɗum ko
dimo jegota ko kaake mum mofta wiya Farba Yero sa yiji radio haalam aha ɗon de ko bandiraɓe ɗo nanni sali na nanni de on ayiɓe mo wawa ɗum suurande dimo ko dimo waɗat tan mi haala wayno manande ɗo Souleymani mo alhamdulillah rabbil alamin Souleymani mo Mamadou Horma den nanni kam Souleymani mo Houleye Seydou Siley gorko kono toroɗo o joni koto parcelle ɗo seeɗa mo liggoro kala dewɗo ɗon wadde mum albarka ɗo ɗon en calmini jaadi kam ɗo garmi ɗo e manade Dakar woni jaadi kam ko Siley malaɗo yumma Bayla Abdoulaye Daouda Bongo Boucar leedem sow mel Dramane Boumon Diaw président ɓaari jeeri so hola bela jaam jako par calmnama sa naati diwan marsa helkom a wi manade hoto galle Siley kene moni ma taw drapeau ne monte galle makko ko chef de quartier ko délégué de quartier gore e calminiɗo jeewa makko ono binti jum en calminiɗo noon holo on manande gorko mo mbiyanmi mbarodi gordi manande Serigne Diaw gorko ko woni ko Espagne ko gorko ceddo mbaɗi kono sobo yoɗa yasina aɗa wuuro parogo ala wuurata barogo e basal barogo Farba holko ɓurɗa sohlude kalami nelduma joni joni ɗum ɗon toujours ko noon o wiyata sadakaji ɗo e rawani yata ɗum wowma so wona ɗum tan sonduɗa jikku mayri artema ɗum waɗa ɗum walla sadakaji ɗo e rawani a andanduma no ndin ɗo anduma tawɗon ɓowodiri kono sa gajiɗima e rawani ɗo andama so ɓoyi tan gaten gonga sel to kara ɗo ɗo koɗata ɗo ete Daouda Dia musidɗo men guiɗo min selmi no feewi ko gorko mo Madina Gounass goɗɗo to e États-Unis d'Amérique eɗen gandi omo waɗa suivre kala dimanche Demba Abou Sow ɗum noon Daouda Dia denɗi min calmini min jurimama toto firtini ha tewa ha yo ko noonne kadi calminirten omo ganduɗa ko Fati Dia toon to États-Unis d'Amérique wondude joom galle muɗum Mahamadou Hadi Dia kay noon Fati Dia o noon ko debbo mo nokku mbiyeteɗo rufi awdi aɓe mbaɗa suivre kala dimanche Demba Abou Sow ɗum noon min calmini min jurimama Bocara Dieng professeur Bocara Dieng gorko mo Kasga toon to États-Unis d'Amérique eɗen calmina ɓe eɗen juuromo ko noonne kadi calminirten omo ganduɗa dental fulɓe Afrique fof tamo ndidoride calminede juure gardugol Mamadou Amadou Ceddel gorko pullo gonɗo e fofte ɗum hannde to e leydi Mauritanie eɗen calmina ɓe juuromo wondude Abou Bacca Bodi An gorko mo Kobilo kono ko ɗo tawete Dakar eɗen calminide juuromo ɗonne kadi calminirten gorko pullo dariɗo kulɓurele ɓamtare mo ganduɗa ko président Macky Sall kadi hoolodirirmo yiɗodirimo teddodiremo ɗum on woni Moussa Demba Asset Ba sehili men no feewi kortinde men jiɗe men gonɗo e foftore muɗum toto teska hide dekke ñaari gaar tawi no kewɗen wiide so nagge huuni o anda ko haali so puccu kadi hiiji o anda ko haali on woni tigi rigi Moussa Demba Asset Ba gorko pullo eɗen calmini ɗen juuromo dariɗo dadiɗo no feewi sanni gendiyanke cuusɗo kadi jontaɗo mi wiyata ministre de conseil haqqilante mawɗo so haali ko maɓɓira wagge kew kanko noon ko wagge on Moussa Demba Asset Ba eɗen calmini ɗen juuromo ɗum noon bisimilla ma tafara Houleye Guissé eɗen calminimo no feewi eɗen juuromo madame commandant Sarr Houleye Guissé min calmini min juurimama no feewi sanne sanne Diary Thiam kadi aussi ina hettomin no feewi Diary Thiam merci ko de la part de Mbour Diary Thiam Diary Thiam ko tanum illustré Souleymane Madiguero Birane Moussa Diana Fen Abdoulaye Bin Jabir Sénélec Sénégal o ne andimo min mbimo Thiam kanko ɓuuri e ñalawmaji en Mbour Houleye Guissé oɗo Houleye Guissé noon mbeɗa andi ko goto e aɗa andi min jogui Houleye Guissé aji dondiri ɗo en aɗa andi Houleye Guissé ko mawɗo toon innira ko ene saɗi hen mo innira ko toon Houleye Guissé
kono noon mbeɗa anndi ko tanum lamin tafsir ko jeri adama jam hule boɗo Moussa Kone Demba ñaago dago ko tanum Bamboukar Leydam so wenterman ko modi jam huli kise madame ko manna sar wala mbeɗa jam ñaago par calam nango bo ngui maram nango fayna gore ono tawde en ngari ha ɗo en kalat ɗo en alhamdulillah Abdoulaye Samba Ken Mouhamed Sagnima Diallo Alkama Dramane Guellay kaalen haala siley mo kaaliɗo Bayla Abdoulaye Daoudou Bamba Boukar Leydem sowmel Dramane Boumodi Diappone président mbaɗi dir so wala bela jam ñako mi wima dimo so dañi omo yontida e gawlo makko yo dañi ko waɗani gawlo makko haɗa gawlo wawde joɗade e plateau yejjitamo mi salmini ɗo e guiƴam ɗon ɗo kalɗa Mababoudou mi salmini guiƴam Seydou mo jangguinmi Abou Bayla Guissé toto France eɗen calmina no fewi eɗen juuromo tigui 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 gorko musidɗo mo moƴƴo Bayla Ken Mouhamed Sagnima Diallo Alkama Dramane o ko ɓiɗɗo baba kadi wonko ko firti hunde ndo dañi visa wonade France nde o yijjitaani banni ko en calmini ɗo noon Abou Guissé wondude Abdoulaye Mignum Samba Abdoulaye Guissé farma segere makko waɗande to ceeli Samba Abdoulaye Guissé min calmini min juurima wondude bani men debbo sohna Abdoulaye Guissé min calmini min juurimama no fewi sanne sanne Amina Niang toto jama gen guygi eɗen gandi omo watti hakkillo e émission Dembam Sow ɗum noon Amina Niang min calmini min juurimama min calmini dendagal kala ko woni jamma gen walla ɗon ɗo guygi ɗo e calmini ɗo noon mbaɗude Amérique gon ko lion Mamadou Gueye Oumar ko taɗum kaje buuɗo ko moƴƴo Gueye Oumar ko moƴƴo Hadja Koumba Aissata Sy o gorko ceɗɗo woni noon dow ko manade dollar ha heewa mi weccinomi tawa manade dollar goto ne wawi heddude haalis bay watta ko jomon omo waɗa suivre émission ɗum noon bay wadda kokoy oɗo mbiyata Aljoum Demba Lala Demba eyi ko taɗum mama wadde eli kulele Badiane Boukar eli Hammade eli Demba Boukar ɗum Demba Aljoum Demba e Lalade Demba bay wadda heɗo baade eli jartaɓe baade Moudou jartaɓe Abdoul jartaɓe Duwaɗo jartaɓe Malade jartaɓe bay wadde heɗo ɗo en calmini noon mawɗo Ali Wadda toon to États-Unis d'Amérique ɗo Harouna Wadda di Ali Wadda ɗen calmini ɗen juuromo ɗo ɗo naɗa cumalago e calmini ɗo noon Moussa Djiby Sy Moussa Djiby Souleymane Demba Ndoye Seydi Sy eɗen calmini ɗen juuromo fewi ko Allah waɗimo ko Amérique kono amin gandi alhamdulillah rabbil alamin Allah gayeno Fouta o sa naati ɗon a tawanma manade alhamdulillah rabbil alamin Allah Amadou Dramane so huccidema kañum e Ji Souleymane Mignum a tawat galle o ne waɗi galle kore noon calminirten Amadou Amad Nene mi Bayla Mamadou Bayla Abdoulaye Daoudou Bamba Boukar Leydam Sow Dramane Boumodi Diappone président mbaɗi je o yaani ko ummi Fouta so woodi ummade toon siko toon goppu mon kanko Oumar miñi ko Oumar ne ummi France kanko ummi Amérique ko ɗon manade alhamdulillah rabbil alamin no wiyete keeri beli ndendi ko moƴƴo tabakeli Bocar Oumar Amadou yeru wuuri jeeɓe sire jiɓeeri ɗum ko wadde ɓeydade deɓa soko wona sikko ren jilo soko mono soni kono ñalamaji fukkili bela ɗum wela kosam ponnoɗen hannde waddude émission o noon ko Farba Mama Acco omo dañi contre temps yo yimɓe ɓe paam ɗum par ce que affiche aji e maɓe jiimo heen kono noon ko dañƴo contre temps jolɗe ɗe fof jiɗɗen sukkude ɗumen kono noon ɓe sa yiimi jaggani kalasal tan soɓe jogui kalasal tan wodat heen mana de ɓe gaccumi ɗum tagui mana de ko alay saago sa fof mi ƴettaɗa ɓe ƴettaɗa nde tawno gawlo so jooɗima plateau haalan ko rimɓe moƴƴuɓe mum tokara no koɗata ɗo men haalude hannde musidɗo ma jiɗɗo mo no feewi hannde ko haalanma ɗum feewi sanne wiyamama Gayle Sarr ɗon ko cubalɗo jeyatoɓe jaayiga kono koni États-Unis d'Amérique on gowɗo haalde haalama no feewi sababude kadi kanko o wi omo irwidi kala feew guitar kono noon
an kirima e ko mbatta ko ɗum noon alay sago so tawi neɗɗo jogiima moƴƴere alay sago mi nattinanma ñoore moƴƴere nde o woni cubballa alay seynou ala ko fofirta e aduna so wona alay seynou tal kadi yiɗi alay seynou tal hawo muusi hawo yeri kore e ma alay seynou tal o jiɗɗomo no fewi korsinnama kadi kon ƴirriɗo kadi ko mbatta ko o woni cubballa alay seynou tal woni mamma gueyle sa to États-Unis d'Amérique omo waɗa suivre eɗen gandi kala omona hetto émission Elhadj Baba Sow to Madina Diagne ɗe toon ndoto muɗum dase ɗe kono fof ko musidɓe yimɓe Demba Sow kono woni ko États-Unis d'Amérique o woni Elhadj Baba Sow gorko Madina Gounass nden celemine ɗum juuromo kala kadi ko satimo ko taarima ko woni e ko kadi fof en dewni no yeeso makko teddugal makko salmini denndangal kala ko jokke makko ɗo Elhadj Baba Sow min calmini min jorimama min calmini denndangal kala musidɓe wonɓe toon to États-Unis d'Amérique ɗon ni calminirten hono Hadja Maymouna Sy ko debbo ceɗɗo mbaɗi ganda so mbayi waɗa yasin ala wula barago alay ɓurata barago debbo ceɗɗo mo anda heesal woɗon ɓuura lawani e calminiɗo Baye Ndiaye mi wimo Seydi Dia maître pilote jaro rowɗo hakkude leydi e asamane ko mbiyatmi noon joom biyande tarimane nde ñalawma e jatara aɗa mi winoma nane aɗi yeɗi bana Samba yiɗi bana jibini Abdallah Samba ge siri Samba mani Samba kuni Abdallah Ndiaye Abdallah Penda Abdallah Seydi Ndiaye Hamidine Ndiaye Maymouni Ndiaye Mourad Ndiaye Kari Seydi Elmi Seydi Hamidine Sayou sawa Hamidine Jakka Hamidine Tende Hamidine Sade Hamidine Jibini Hamidine Sade Jibini Amadou Hamidine Amadou Bouda Samba Hamidine Samba Bouda Aïssa Hamidine Aïssa Bouda Sile Hamidine wiyete tafsir Sile le Bouda wiyete garme Kumba tafsir farma tafsir jobbo tafsir kadi Kumba Mariam Kumba jobbo tafsir Jibini Ndiaye jobbo Aïssa jobbo Ndiaye de dori Aïssa jobbo jewni galleji maɗa ɗo noon en noddiɗo hono Ali Mbaye mawɗo Ali Mbaye Ali Adou Moussa Paté ɗum noon Ali Adou Moussa Paté farɓe yero ñaawi noddima ɗo yete caméraman ko mbiɗa ɗeɗo woni koye gasde ɗonara ya lamba seeɗa ɗo woni ana so gawlo yaade woni ha gasni waɗani ana hay sa wofa nalla kokka hoore hay somi ardani debbo gawlo ɓe waɗanama ɗum woni sengol ami a yimata sen ɗo ɓe wiyata jara ñelli yo gaynako dimaji ɓe mbiya so kumanɗe ɗuƴƴi paari para pi ɓe mbiya fomure jeeya kulɗo reedu jeeya anani ɗum ɗon haaltolere ɓe honko kaaji awluɓe ɓe mbiri ko kumanɗe so liggi ha paari para pi o wi fomure jeeya kulɗo reedu jeeya o jeyɗo ko Samba hoore dimaɗi Samba mana de kumto haajuji Samba mana de jowo mana de joote aduna ko ɓen min nde koɗete alamari mi saki wima numéro orange mo ne ɗum ɗon wimo noon ko 77 511 15 12 77 515 511 15 12 ko neldete ko ene moƴƴi émission ngaji ɗi yoɓe mbatte amen haqqillaji ɓe wima dimo yo watta e gawlo mum haqqille wona ɗum gawlo montare kabal yejjiti inde joomum kay en calmini dendagal ñeñago en calmini dendagal mabuɓe doɗel en calmini dendagal wayluɓe doɗel e kono noon en calmini cuɓalagal doɗel en calmini gawlago doɗel ɗo ko woni 511 15
non se kañum kam fellisiyat debbo ñeño sudo sasa jenga hariri wawi sasi wawi darogal ko debbo baylo joguiɗo henno manande caméra no huccide sasa womi haala o joora jaleede woni Amina Ndiaye ha woni Amina Ndiaye debbo no Agnam Koli witte Keccel Sarr no wanna suivre witta Mamadou Adama Ismailay ko ndeke Dakar batto hakkille no feewi kala sa émission ngal Demba Ousmane gendi miñam witta Sarr min calmini min juuri mama sanne sanne Sekti Diani Diop woni Amadou Hawa Sala jambo to Cameroun eɗen calmina meɗen juuroma kankone kadi mo holla kadi weltare makko no feewi sanne e émission Demba Ousmane ay satellite to Belgique guiƴi men eɗen calmina meɗen juuroma wonde Baro Sarr eɗen calmina no feewi eɗen juuroma ko noonne kadi calmini tan Ablaye Ly wondire joom suudu muɗum Dadou Ly walla Farmata Ly toon to Ablaye Ly Belgique koye Ablaye Ly eɗen calmina no feewi eɗen juuroɓe woni ana de e calminiɗo noon manade alhamdulillah rabbil alamin Allah a sajja hamme debbo hamme Mam Penda Mam Penda walla Mam Seydou Penda Mar gortete Koldak Mam Penda Seydi Mar min calmini min juurimama ñu ngi nuyu nag sama xarit mooy Debbe Awa Ndiaye foofu sa Kaolack maa ngi koy nuyu di ko bëggee si émission Demba Ousmane ɗum Mam Penda Seydi Mar min calmini min juurimama parce que amin gandi émission Demba Ousmane kala sa hakkille mane hen ɗum noon sohna Mam Penda min calmini min juurimama Seydi Mar merci beaucoup min calmini dendagal Demba Abou Rella gonga Seydi Niang arandi min mi wiyata debbo ñeño caméraman gonga mahodi par ce que kanko waɗata réalisé kadi film so ligguey so mokki tan foftude ko joom gonga film e calmini noon dendagal mimi rewɓe ñeñɗe worɓe ñeñɗe Oumar Ndiaye kañum en noto résultat Oumar Ndiaye kañum en noto résultat kanko henno resi jooto e calminimo Sinna Sall kadi aussi directrice DSTV o wayri arde kono haqqille makko toujours no émission ngaji o woni Sinna Sall debbo no Agnam Thioday kono eɗen calmina Seydi Abba Sarif tan awlu boyti Rasul sallallahu alaihi wasallam Sarif Abba Seydi Haydar gonɗo to e France ina wayno sababu oɗo kanko nde wonno ɓe mbi sababu ñamata yarata kono yiiɗa yijitede sababu noon DSTV hannde ɗo e nder Sénégal DSTV to to diaspora hannde yaaji andama fof ko sababure makko nde wonno leñol kala kono humpe walla kala kono ɗawe ɗawe communication hakora aydoro kaalaɗo mi haalan ɗo haala debbo toron jinnomi ndeysan woni farman Basiru Diaw vrai ko ceerno Siccu Donen gonga marode e calminiɗo noon donde Adama Seydi Sotigi Ari Jeeri ko Diallo arɗo mbattuma to sadi gaƴa karɗo mon vrai ɗo de koye galam nan ɗo ɗon kalder hen e jaanige men Ndiayen Pendaw Sidi Arɗo Sambo Hani ɓe mbi noon émission o woni koye gasde ko fayi ko fof noon hejjeraɓe barme e bandiraɓe fuurankoɓe kala mo nanani ɗo inde mum wonami yejjini ɗum de ala wonde darwani gayi lamba émission o gasite
jam babo e mbaɗama signalé de